Baabu 327 ka Riyadu Salihin, annahyu, ko haɗugol anil fahsh, gay kala ko wiyetee kon pankari, wa bada'il lisan, e konnguɗi ka ɗenngal ñidduɗi. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, wi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maaki, laysa al mu'min, wonaali gomɗinɗo bi ta'ani, yuwoowo goɗɗo, wowla mo konnguɗi bonɗi, wala la'ani, wonaa huɗoowo, walal fahsh, wonaa waɗoowo fahshankaaku, walal badi, wonaa waɗoowo piiji jaasuɗi, haalaaji ñidduɗi kaanuɗi. Rawahu Muslim, wa qala hadisun hasan. Mo waawno wonde julɗo, hara ko julɗo, kono on no arayna gomɗinɗo few. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallam, ma kana al fuhsh, wonaali pankari fi shay'in e huunde illa shanahu, si wonaa haray e on pankari ɗon ñiddinay huunde nde. Wa ma kana al haya'u, hersa wonaali fi shay'in e huunde illa zanahu, si wonaa hersa kan cuɗay, labinay nden ɗon huunde. Ko anndingol en neɗɗo yo cuɗor hersugol taw cuɗor anngal hersa fahashaaku, wowlay kala ko ari ka hunnduko. Rawahu Tirmidhi wa qala hadisun hasanun. Wallahu a'la wa a'lam.